وركبنا الجبل فوقهم كأنه ظلة. نعم. وظنوا أنه واقع بهم. نعم. خذوا ما آتيناكم بقوة. نعم. واذكروا ما فيه. نعم. لعلكم تتقون. نعم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم. نعم. وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم. نعم. قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. نعم. وإذ نتقنا الجبل. Siftin an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi sahaa nde min ɓamti maana hayre. Fawqahum, e dow maɓɓe. Naam. Min ɓamti maana hayre. Min njiiɓni maana e dow maɓɓe. Naam. Ka annahu, ille hayre nde. Naam. Zullatun, ko ruulde. Naam. Min ɗoofi maana hayre, naam, min njiiɓni ɗum e dow maana koye maɓɓe. Naam. O yaha cikka hayre nde ko ruulde. Wa zannu, ɓe njanana, naam, annahu, no hayre nde, naam, waaqi'un bihim, ko ko jogori yande e dow maɓɓe. Naam. E on saha Allah wi ɓe, khudu, nannge. Naam. Nde ɓe cali maana jaɓde ñaawooje maana Tawraata, Allah maana ɗuggini maana hayre, naam, jiimni maana e dow maɓɓe, naam, haa wayi e dow maɓɓe comme no ruulde maana jiimirta maana e wuro ni. Naam. On saha Allah wiini ɓe kamɓe Bani Israa'iila en, naam, khudu, nannge, ma aataynaakum, ko min ndokki on, bi quwwatin, maana e semmbe, naam, wadhkuru ma fihi, naam, ngollire maana ko woni e Tawraata, naam, la'allakum, mbele jo, tattaquuna, naam, maana oɗon ndande maana e leepte Allah. Naam. Wa idh akhadha rabbuka, naam, o wi siftoro an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, naam, sahaa nde joome maana nanngi, naam, min bani Adama, e ɓiɓɓe Adama en, naam, nde Allah nanngondiri e maɓɓe, naam, walla nde Allah nanngi kala gooto e maɓɓe, naam, min zuhurihim, ummoraade e keeseeje maana baabiraaɓe maɓɓe, naam, zurriyatihim, Allah nanngi en maana gingol maɓɓe. Naam. O wi kala neɗɗo ɗo jogorno maana yaltude. Naam. Kala maana neɗɗo, naam, Allah nanngi ruuhu makko, naam, e keesi maana baa makko. Naam. Haa denndaangal ruuhuuji ɗi fof maana kawri, ɗi ndarii maana yeeso Allah. Naam. E on sahaa. Nden ruuhuuji ɗi maana ndenti, naam, e yeeso Allah. Naam. Fof wondaani e ɓalli. Allah wi, wa ashhadahum, min ceenni on, naam, ala anfusihim, wa ashhadahum, min ceenni ɓe, naam, ala anfusihim, e dow maana koye maɓɓe. Naam. Allah wi en ruuhuuji ɗi, naam, alastu bi rabbikum, iyo, mbela wonaa ko min woni joomum? Naam. Qaalu, ruuhuuji ɗi mbi, bala, ko noon tigi. Naam. Ko aan woni maana joomi amen. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, naam, kanko adii wiide bala. Naam. Nelaaɗo Allah, ruuhu Nelaaɗo Allah, ɓe wi maana bala. Naam. Ruuhuuji waliyaaɓe Allah, ruuhuuji annabaaɓe, naam, mbi maana bala. Caggal muɗum ruuhuuji waliyaaɓe, naam, mbi maana bala. Naam. Caggal muɗum, kala maana ruuhu, naam, jogorɗo wonde maana juulɗo, naam, wi maana bala. Hay ruuhuuji maana heefereeɓe, naam, mbiyaama wi maana bala. Naam. Kono ɓeen maana mbi maana bala. Koye maana añde. Naam. Ɗum de kala biinooɗo bala. Naam. Maana e belaaɗe mum, naam, so ari aduna e wona maana juulɗo. Kala biinooɗo maana bala. Naam. Wondude maana añde. So ari ga enna. Naam. Hay sinno noddaama, naam, fewde diine maana nottaako. Wonde no ruuhuuji ɗi maana njaltinaama. Naam. Allah maana nanngondiri e ruuhuuji ɗi maana aadi. Naam. Allah wiya no ruuhuuji ɗi, alastu bi rabbikum? Iyo. Mbela wonaa ko min woni joomon? Naam. Qaalu, e on sahaa ruuhuuji ɗi wi, naam, bala, ko noon tigi. Naam. Ko aan woni joomi amen. Shahidna, minen de min ceediima. Naam. Min ceediima e dow maana koye amen, naam, wonde ko aan woni Allah. Iyo. Allah wi min mbaɗi ndaari. Allah yaqulu, to ɓe mbiide, naam, yawmal qiyamati, ñalawma darngal, naam, inna, minen, kunna, min laatiima, an haza, e ga oɗo aadi, naam, ghafilina, ko min weltiniiɓe. So tawi Allah neli nelaaɓe, naam, ene ciftina yimɓe oɗo aadi, naam, janngo yawmal qiyamati, woto yimɓe ngarde e Allah. Naam. Yimɓe maana mbiya, njejjiti on aadi. Yo noon kala neɗɗo ne anndi kam, naam, o meeɗi wonde tiggu. Naam. Kono hay gooto siftorta, naam, sahaa nde woni maana tiggu nde, hay gooto maana siftorta ɗum. Naam. Nganndirta meeɗi wonde tiggu nan, naam, kadi yiya maana tigguuji, naam, ene fof ene ngoodi, iyo, e on sahaa waɗde sa wiyaama, naam, a meeɗi wonde tiggu en, naam, mbaasa yeddude. Naam. Kono sinno kay hannde, hay gooto maana yiyata maana tiggu, naam, ko mawɓe ɓolɓe maana ngoodi, naam, sa wiyaama a meeɗi wonde tiggu en, sa renaa waawi haɓeede. Sabu hay gooto siftorta maana tiggaagu muɗum. Naam. Sahaa nde mbaɗɗa e tekke nde, naam, aɗa muynine. Ɗum maana muynin ma. Naam. En ñamin ma nebam. Hay gooto siftorta ɗum. Naam. Kono so a yii siftoraama, anndaama, naam, ko yiide en tigguuji. Ɗum kam jaraani nelaaɓe nene. Naam. Taade en njii tigguuji kam, naam, en nganndi ɗum ne woodi. Naam. Kono to bannge ruuhuuji to, ɓa ɗum meenno waɗde ko ñalawma gooto meeɗi waɗde. Alaa e sago Allah nela annabaaɓe, ciftina maana yimɓe oɗon aadi. Sabu yimɓe fof maana njejjiri maana oɗon aadi, so wonaa annabaaɓe. Annabaaɓe ɓe noon, ɓeen maana njejjitaani oon aadi. Ɗum tagi Allah neli ɓe, yo ɓe ciftin maana yimɓe ɓe maana oɗon aadi. Wota yimɓe ngarde ñalawma darnga, mbiya minen de min nganndaa oon aadi. Hay sinno aan Allah, a nanngondiri e min oon aadi, min ciftortaa oon aadi, min njejjiri. Aw yaqulu, walla ɓe mbiya kamɓe yimɓe, innama ashraka abaa'una, minen de saa'i maana min ndenndi diine aan Allah e goɗɗum. Saa'i min ndenndi diine e goɗɗum, innama ashraka abaa'una, min tawi ko jinnaaɓe amen ene mbaɗatnoo maana sirkuuji, min qablu maana ko adii, yawma saa'i min ñemtini jinnaaɓe amen, wa kunna min laatiima, dhurriyatan maana ko min geñgol, min ba'dihim caggal maɓɓe, min tawi eɓe mbaɗa maana sirku, yawma saa'i min ñemtini ɓe, wota yimɓe kadi mbiide noon. Kadi annabaaɓe ngari kam, ene kaalana en holko woni sirku, holko wonaa sirku, holko woni peewal, holko woni ooñaare. On sahaa kadi hujja maana alaa. Hay gooto wiyata janngo yawmal qiyamati, kañum de maana siftanaaka oon aadi, walla kanko de o anndaa holko woni maana sirku, walla holko wonaa maana sirku. Kala mo juulɗo mo nelaaɗo yettaay ɗum, on alaa ñaawoore bannge Allah. Alaa ñaawoore. Kala no Allah haaji, on gollondirta e maɓɓe. So Allah welaama yurmoo ɓe. Mo tina nelal no woodi kay, on kay haaltata. Awa tuhlikuna, mbiya kamɓe maana yimɓe, afa tuhlikuna. Afa tuhlikuna, yani maana aɗa halkira min, aan Allah. Afa tuhlikuna, yani maana aɗa halkira min, aan Allah, walla aɗa lemtira min, bima fa'alal mubtiluna, ko golli ɗum maana bonnooɓe. Wota ɓe mbiide noon kamɓe maana yimɓe. Minen de min nganndaano holko woni maana diine. Min tawi tan ko jinnaaɓe amen ene mbaɗatnoo maana sirku, te minen maana ko en ɓiɓɓe maɓɓe, maana min ñemtini ɓe. Jooni noon aan Allah, mbele aɗa halkira min, wona ɗeen golle ɗe min nganndaano. Allah wi kadhalika, wono ndaani, nufassilul ayaati, amin laɓɓina maana ayeeje, la'allahum, mbele joo, yarji'una, aɓe ndutto fewde e laawol peewal. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. واتل عليهم, o wi dursinu maana e dow maɓɓe, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, naba alladhi, khabaaru on ma gorko, alladhina on, aataynaahu min dokkuno, ayatina, ayaji amen, gorko ne wiye maana Bal'ama, fansalakha minha, o yalti maana e fodooje Allah, o yalti aadi Allah, fa atba'ahu shaytan, o rewi maana e seyɗaane, fa kana, o laati kanko maana Bal'ama, minal ghawina, koye bewɓe maana o jeya, walla koye majjuɓe maana o jeya. Walaw shi'na, wallahi sinno min kaaji, la rafa'nahu, mamin ɓamtanno mo, biha, sabu maana gandal makko, sinno min kaaji, mamin ɓamtanno martaba makko, min jettina ɗum fewde martaba maana annduɓe. Kono walakinnahu, ko woni kanko maana Bal'ama, akhlada maana a faami, o ɓooñiima, ilal ardi, fewde aduna. Walakinnahu, ko woni kanko maana Bal'ama, akhlada maana ɓooñiima, ilal ardi, fewde maana e aduna, wattaba, o rewi, hawahu, belaɗe makko. Wattaba hawahu, o rewi maana belaɗe makko. Fa mathaluhu, misal maana Bal'ama, kamasalil kalbi, way kono misal maana rawaandu. In tahmil alayhi, o wi rawaandu, so tawi a riddi maana rawaandu, yalhas, wonana koye leeɗe. Aw tatruku, walla hay so a acci rawaandu, a riddaani rawaandu, Yalhasu wona tan mana koye leeɗe. Kala min jiiɗa mana rawaandu woni mana koye leeɗe. Sene doga woni koye leeɗe. Sene dari woni koye leeɗe. O wi kanko ne ko noon Allah watti mana battane makko. Kanko biyeteeɗo mana Bal'ama. Holko addani waɗeede noon? Sabu rewde mana belaaɗe. Belaaɗe ɗe noon o rew mana belaaɗe. Taw duwi annabi Muusa. Annabi Muusa ko annabi Allah. Ene wayno qissa makko mana nen ɗo. Kanko mana Bal'ama. Wa hasilu qissatahu ala ma dhakarahu Ibnu Abbas wa ghayrihi. O ko gasi e qissa makko fodde maana ko janti ɗum Ibnu Abbas, o jiiɗa Ibnu Abbas. Anna Muusa alayhi salam. O wi hono Muusa mo jam e kisal woni e mum. Lamma qasara sahaade o faalihi qitalul jabbarina. Haɓoyde maana dundariyankooɓe. Wa nazala ardul kan'aniyina min ardi Saam. O jippi maana hono nokku maana ene wiyee maana leydi maana kan'aniyina e nder maana Saam. Ata Bal'ama ilayhi wa kana indahu ismul a'zam. E on saha Bal'ama are makko. Bal'ama ene jogii ismullahil a'zam. Fa qaalu yimɓe maana Bal'ama ngare maana Bal'ama. On saha Bal'ama noon ko gorko jaabanaaɗo duwa wonno, amo joginoo ismullahil a'zam. Yimɓe makko ngare makko. Fa qaalu yimɓe mbi, inna Muusa rajulun hadidun wa ma'ahu jundun kathir. Ɓe mbi Muusa de ko gorko maana tiiɗɗo haa no feewi. Te amo wonde maana konuuji keewɗi. Ko gorko njamdiyanke. Ko gorko maana tiiɗɗo. Te amo wonde konuuji maana keewɗi. Wa innahu jaa yukhrijuna min biladina, kanko de maana o ari, kanko Muusa, ɗum maana yaltinde en maana e leydi meɗen, wa yaqtulana, o wara en, wa yukhalliha li bani Israila, o lomtina ɗon bani Israila en. Wa anta rajulun mujabu da'wa, an ka gorko jaabanaaɗo duwaaw. Jooni noon fakhruj, yaltu an Bal'ama, fad'ullah, ñaago Allah, an yaruddahum anna, yo Allah ruttu Muusa yimɓe muɗum ga meɗen. Fa qaala, on saha nden ɓe mbi noon, Bal'ama wi ɓe, waylakum, jala bone mon. Nabiyullah o ɗo te ko annabi Allah. Wa ma'ahul malaika, mo wonde malaikaaji Allah. Wal mu'minuna, e julɓe gomɗinɓe Allah. Fa kayfa ad'u alayhim, holno luwortoomi e dow Muusa yimɓe muɗum? Allah holno kudirami maana Muusa? Muusa ko annabi Allah, ene wonde malaikaaji Allah. O wi wa ana no min, a'lamu maana mboɗo anndi min Allah e ɗo Allah. Ma la ta'lamun, kon ngannda. Wa inni no min, in fa'altu, so tawi mi golli ko mbiɗon ɗon ko, dhahaba dunya wa akhirati, adunam ne waawi bonde, adunam ne waawi bonde, laakhara maana bona. O wi ndaani kanko maana Bal'ama. Fa raja'uhu, yo sa ɓe dutte makko laawol gonngol. Wa alahhu alayhi, ɓe cattini ñaagune dow makko. Fa qaala, o wi, hatta u'amira rabbi, jooni no mi nani haala mon, muñane kam, hami ñaago Allah, hami namdo Allah. Wa kana, laatino, la yad'u, o duwata kanko maana Bal'ama, hatta yanzura ma yu'maru bihi fil manami, kala ko mo waɗatno, mo waɗa listikhara, on saha so heɓi yamiroore, o fuɗɗo maana duwaade, so heɓaani yamiroore, o waasa maana duwaade. Nde yimɓe cattini ñaagunde dow makko, o wi jooni muñane kam, hami namdo Allah, so Allah yamiri kam, e on saha mi duwo, so Allah yamiraani mi, mi gollata. Nden o waɗi listikhara, fa qila lahu fil manami, o wiyana e nder koyɗol, la tad'u alayhim, woto duwode e dow Muusa, woto hul Muusa yimɓe muɗum. Fa qala bi qawmihi, nden yimɓe maana ngari wi yimɓe ngare makko. Fa qala li qawmihi, inni qad amartu rabbi, wa innani nahani an ad'u alayhim, min de maana mi sakkitiniima joomam. Kono Allah haɗi kam maana duwaade dow Muusa yimɓe mum. Nden ɓe, o wi noon yimɓe ɓe, yimɓe maana koori. Ndenndini kaalisa maana haa heewi, fa hadu ilayhi. Ɓe neldi mo kanko maana Bal'ama. Way kono zaman men hannde ni, ceerno wiyatta ko boni. Ɗo ɗen to hokkeno million ngaji. So ene tawi ka daɓotooɗo, a ari e maana nokku, a ronki dañde ɗon hay huunde, a addanaama 100 million, walla maana ko ɓuri ɗum. A wiyaama ya gollu ko moƴƴaani. So Allah faala hide a gollat. So a renta ene gollat ko moƴƴaani ko. Yo on saha kamɓe yimɓe, ɓe ndenndini jawdi maana haa heewi, ɓe neldi mo maana kanko maana Bal'ama. Nden o nanngi maana jawdi ndi. Wa raja'u, ɓe ndutti e makko laawol gonngol. Fa qala, o wiyani ɓe, hatta u'amira rabbi. Ɓe ndutti e makko haala kadi. Ɓe mbi Bal'ama jooni noon ƴeewto. Maana wattude istikhara laawol gonngol. Ƴeewa so Allah ne yamiri ma. O watti maana listikhara. Fa amura. Nden yimɓe ngara e makko, o yahan watta listixaar laawol gonngol, o watti maana listixaar. Falam yara bi shay'in, hay huunde o holla. On sa nden hay huunde o holla, nden maana o fini, yimɓe maana ngara e makko, e yimɓe naamndii mo, holko njiiɗaa hanki? O wi min de hanki mi waɗi listixaar, kono hay huunde mi holla. On sa yimɓe mbi, wadde Allah jaɓi. Sabu sinno Allah jaɓaano tan, Allah haɗen. Mbaɗi ko Allah jaɓi. Ɓitti ko Allah jaɓi. Walaw kariha rabbuka, sinno joomi o añiino nduwoɗaa e dow maɓɓe. A faami an tad'u lanahaaka kama nahaaka fil marratil ula, sinno Allah kay maana yiɗaano nduwoɗaa e dow maɓɓe, ma Allah haɗe he, kono no haɗirno ma e laawol maana garinol ni. Sa yi Allah deƴƴi, haalani hay huunde, firti maana ko Allah jaɓi. Falam yazalu, ɓe seeraani, yatadarra'u ilayhi, aɓe lorlikino fewde e Bal'ama, hatta fatanu, haa ɓe pinnini mo, kanko maana Bal'ama. E on sa o finni, seyɗaane naata e makko. Farakiba, o waɗɗi on sa kanko Bal'ama. Atanan lahu, omo jogino maana mbabba. O waɗɗi maana mbabba makko. Mutawajjihan ila jabalin, maana o hucciti fewde e haayre. Yattali'u, mbela o ngabba e nden haayre. O waawa jiimtude e konu maana Bani Israila. Nden haayre ene wiye haayre maana Husban. Falamma sara ala atanihi, nden maana waɗɗi ɓe mbabba he, mbabba ba maana ene yaha. Ghayra ba'idin, mbabba yehi tan haa woɗɗaani seeɗa walla haa woɗɗi seeɗa. Rabadat, mbabba ba maana leli, maana saliyaade. Fa nazala, o telle e mbabba he, an hay ga mbabba ba. Darabaha, o fii maana mbabba ba, haa mbabba ummi, kadi o waɗɗi maana mbabba. Mbabba yehi seeɗa, mbabba maana leli. Wa hakada miraran. Woni maana mbabba waɗde e makko laabi maana limti limtin. O waɗɗore mbabba he tan, mbabba ba yaha seeɗa, mbabba lelo. O tello kadi, o ƴetta cabbi makko, o fiya mbabba haa ummo, kadi so mbabba ummiima, on sa waɗɗo. So yehi seeɗa kadi maana lelo. Haa ɓooyi on sa Allah yamini mbabba ba yo haal. Mbabba ba yii mo. Fa kallamatu, e on sa mbabba ba haaldi e makko. Mbabba yii mo, wayhaka, njala bone woodaniima. Ya Bal'ama, e hema Bal'ama. Ayna tadhabu? An kam holto paaɗa? Amma taral malaika. Mbela a yiyaani malaikaaji maana gonɗi yeesam? Malaika, min de o malaikaaji maana kattami yaade. Malaikaaji nani yeesam, ene nduttami, ene njoƴƴinami. Min de o malaikaaji maana kadi mi yaade. Mbabba yii mo noon. Mbabba yii, wayhaka, njala bone maaɗa. Tadhabu, aɗa yaha, ila nabiyillahi, fewde annabi Allah, wal mu'minina, e julɓe gomɗinɓe Allah. Fa tad'u alayhim, aɗa duwo e dow ɓeen. An de maana njala bone woodaniima. Wonde wonno seyɗaane naati mo. Falam yanzajir, kana haala naataani mo. Mejaani mo ni kanko Bal'ama. Nden mbabba haalde makko kaɗo haala, haala ka naataani mo. Fa khallallahu sabilal atan. Allah waɗi malaikaaji ɗacciti maana laawol mbabba. Mbabba maana yehi, haa o yetti e maana haayre, wiyeteende Husban. Wa ja'ala, waɗi kanko Bal'ama, ene ngabbe haayre nde, yad'u alayhim, o waɗi maana duwaare dow maɓɓe. Falam yad'u bi sharrin illa sarrafa Allahu bihi lisanahum ila qawmihi, wa la yad'u bi khayrin li qawmihi illa sarrafa Allahu bihi lisanahum ila bani Israil. Ene ngabbe dow haayre he, o waɗi maana duwaare, Allah wakliri maana ɗemngal ngal. An kan o watti maana duwanaade yimɓe Muusa, o watti hudde yimɓe makko. O duwano Muusa e yimɓe muɗum. Amo huɗo hoore makko, amo huɗo maana yimɓe makko. E on sa nden o waɗi noon, yimɓe mbii mo, Bal'ama an kam hara alaa haqqille. A ƴeewata ko kaalta ko. An de ngonɗa ko hudde en, ngonɗa ko e duwanaade maana Muusa e yimɓe muɗum. Nden yimɓe mbii mo noon, o wi, "Haada ma la amliku." Min de ko ngonmi e dow mum jooni ko. Min de mi anndaa ko ngonmi e dow mum, mi jeyaani hooram. Haada shay'un ghalaba Allahu alayhi. Min de maana ko mi poolaaɗo. Nden o wi noon tan, fandala'a lisanahu fa waqa'a ala sadrihi. Ɗemngal ngal maana yalti e hunuko makko. Ɗemngal ngal maana liri haa fof e dow maana becce makko. O watti maana leede, comme no rawaandu lirta ni. Fa qala lahum, e on sa o wiyani ɓe, al ana, jooni de, qad dhahabat minni dunya wal akhirah. Koye jooni de aduna boni, laakhara boni. Jooni de hankadi mi boniraama. Walam yabqa illa al makru wal khadi'a. Jooni kan hankadi heddaaki so wonaa peeje maana e jam. To bannge duwaaw kam hankadi en keɓata poolgu. Jooni alaa ko heddi so wonaa peeje. Fa sa amkuru lakum. Wa atala, wona fawi mana fewjande on. Jooni so tawi oɗon njiɗi dañde mana poolgu e dow Muusa yimɓe muɗum, jamire rewɓe mana wuro ngo, rewɓe Bani Israil en, e rewɓe mana yooɓe, e on saha ɓe ñaanto, nokkonɓe mana njeyguuji, ɓe njaha e nder konu mana Muusa, ɓe njeyi oron mana njeyguuji maɓɓe. Tawi ɓe njehi on saha kamɓe rewɓe ɓe mbiyonɓe, kala mana debbo ɗaɓɓiraaɗo fijirde, mana woro salo. Tawi gooto e maɓɓe fiji tan, e on saha, ma Allah hokku en poolgu mana e dow maɓɓe. So tawi wonaa noon, en jogoraani foolde. E on saha kamɓe Bani Israil en, ɓe ndutti e galleeji maɓɓe, ɓe njamiri mana rewɓe, ɓe mbi rewɓe yooɓe wuro he, ɓe njanti ɗumen haa njooɗi, ɓe ndokki ɓeen mana njeyguuji, yo on njah e konu mana Muusa, njeeyoye toon, kala ɗaɓɓiraaɗo fijirde noon, hay gooto mana wona salo. On saha ɓe ngari e konu annabi Muusa, mana haa ɓe njeeya. Haa debbo gooto mana ari e Bani Israil. Haa debbo gooto mana ari e yimɓe mawɓe mana e Bani Israil en. Wa kana sibtu Sam'una, o wi on laatinooma ko taanum mana Sam'una bun Yaquba. Nden on debbo gooto mana wirtiima ɗum. Fa qama ilal mar'ati, o ummi o fayi e debbo o. Wa akhadha bi yadiha, o nanngi e junngo mana debbo o. Hina a'jabaha jamaliha, sahaa nde jooni noon debbo o mana haayi mo, o ummi kanko mana oɗo gorko, o nanngi e junngo mana debbo o. Summa aqbala biha. O yaade debbo o. Hatta waqafa ala Muusa, o dari yeeso annabi Muusa. Omo wondi e mana debbo o. Wa qala, o wi kanko mana oɗon gorko, inni no min, azunnu ko mboɗo sikku ma an Muusa, an taqula no mbiyata, hazihi no oɗo debbo, haramun alayka, omo harmi mana e dow ma. Min mboɗo sikki de an Muusa, mbiɗa oɗo debbo mana ne harmani. Nden o wi noon, qala Muusa wi, ajal, aha, ko noon, hiya haramun alayka, omo harmi e dow ma kay. La taqrabaha, woto ɓallo mo de. Qala on saha nden Muusa wi noon, qala wi, fa wallahi la nudi'uka. Wi wallahi mi jaɓantaama ko mbiɗa o. Summa dakhala biha qubbatahu. On saha kanko mana gorko o, o naati e debbo o e nder mana tillis makko, fawqa aliha, o wondi mana e debbo o. Nden wondi e on debbo, fa arsalallahu alayhim, Allah neli e maɓɓe, adda'una, rafi mana choléra. Fil waqti, on saha, fa halaka anhum, fa halaka minhum, maayi e maɓɓe, 70,000, 70 mana ujunere, fi sa'atin minan nahar, e nder heure gooto, mana heure uji ñalawma, wonde 70 mana neɗɗo, mana maayi, mana e nder maɓɓe, kamɓe yimɓe mana Muusa. Woni mana qissa mana Balama, kanko Balama ko hankandi, o boniraama. Ɗum ɗo noon holko jannginta? Ɗum ɗo jannginta ko seeɗa, jannginta mana ko yimɓe moƴƴuɓe. Kala ko ngonɗa neɗɗo mana moƴƴo, reento mana duwaade e dow mana jiyaaɗo Allah. Allah ne waawi jani boraade on. Ngona daɓotooɗo, wona jaabanaaɗo. Taw kala ko mbaɗɗa, Allah ne jaaboto ma. Kono ana waawi wonde daɓotooɗo, mana jaabanaaɗo, ko bannge mana binndol, walla bannge mana duwaaw. Jiyaaɗo jannginoo Qur'aana, wona jaabanaaɗo, ko bannge mana binndol, ko bannge mana duwaaw. Kono ittata ko neɗɗo Allah. Ittata mana ko neɗɗo Allah. Sa wi mana aɗa yawoo mo, sabu mana ko Allah hokku ma o, sa reenayi Allah nusku ma. Woni mana oɗo waaji. Wa masaluhu, misal mana Balama, ka masalil kalbi, ene wayno misal mana rawaandu. In tahmil alayhi, o wi sa riddi mana rawaandu, yalhas, wonata koye leede, aw tatruku, walla hay sinno acci rawaandu, ridda ɗum, yalhas, wonata mana koye leede. O riddi o wattini kanko mana Balama. Zalika, ko jangta ɗo, masalul qawmi alladina, woni misal ɓen mana kadabu, mana fennuɓe, bi ayatina, ayaji amen, faqsusil qasasa, qissa mana ɗiɗo qissaaji, la'allahum, mbela joom, yatafakkaruna, ɓe miijo. Ah, Balaam firti. Zalika masalul qawmi alladina kadabu bi ayatina. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna. O wi sa'a mana boni. Masalul qawmi alladina. Masalanil qawmi alladina, misal ɓen ma yimɓe, kadabu bi ayatina, fennuɓe ayaji amen, wa anfusahum, mana koye maɓɓe, kanu yazlimuna, kamɓe de ɓe tooñi mana koye maɓɓe. Wa man yahdillahu, kala on mo Allah fewni, fa huwa al-muhtadi, on de mana woni pewɗo. Wa man yudlil, kala on mo Allah mana majjini, kala on mo Allah majjini, fa ulaika, no ɓen, humul khasiruna, ɓen ngoni mana pertuɓe. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل، وأولئك هم الغافلون. ولقد ذرأنا. Wallahi, ko goonga, maana min tagani, جهنم, wonande jeynge jahannama, كثيرا, ko heewi, من الجن, maana e jinneeji, والإنس, maana yimɓe, والإنس, maana yimɓe. لهم, ene woodani maana yimɓe ɓe, قلوب, maana hono ɓerɗe, kono لا يفقهون بها, ɓe faamirtaa maana ɓerɗe ɗe, ɓe ngaa maana goonga, ɓe njogii hakkillaaji, kono hakkillaaji ɗi faamataa goonga. ولهم, ne woodani ɓe, أعين, maana gite, لا يبصرون بها, kono ɓe njiirataa maana gite ɗe, ɓe ngaa maana dalillaaji goongɗuɗi. ولهم, ne woodani ɓe, آذان, noppi nanooji, kono لا يسمعون بها, ɓe nanirtaa maana noppi ɗi, maana haalaaji Allah. Ay, أولئك, no ɓe ɓe ndaari, كالأنعام, ɓee ɗoo de mbayi kono neemortaari, ɓe mbayi kono beyi maana e baali. بل, ɗaccu, هم, no ɓeen, أضل, kamɓe maana ɓuri majjude e beyi maana e baali. Sabu sahaa kam mbeewa ene annda joomum, mbaalu ene annda joomum, o yi sahaa maana dammuwol ene annda joomum, woowa joomum. Joomum wi artan maana ara e mum. So wi yaa maana yaha. Kamɓe noon ɓe nganndaani maana joomum, wadde kamɓe maana ɓuri majjude, maana ɗiɗon dammiɗo maana kaalaani. أولئك, ayno ɓeen, هم الغافلون, kamɓe ngoni maana yeebiiɓe.